sa yimbiya almami o so duki woofi Allah wirdu tijani o jeeya bamma ko jeeya mbiya nayibo o woofi Allah o jeeya bamma ko jeeya tani ko jeeya toujours addata duku ko neɗɗo fooɗano ko jeeya bamum jeeya so wiyana tiiɗa hen geɗe ɗe jarani namnade e diine hay hunde ko ɗe tan gaddata joni fitina ɗe gaddata musiba ɗe gaddata dukoji e jamaji e jumaji ɗum fof ko coɗoɓe ko yimɓe yidde fowm yidde tinede yidde yiyede yidde andede yidde nanede yidde holi min yidde kongolam yo won alay sago ya wona Allah a wona Allah a wona nelaɗo a wona denaɗo ɗum fof ko coɗoɓe ko yimɓe haɗa juula sa wi bisimillahi rahmani rahim a fuɗɗorima ɗon julde ma selli sa fuɗɗorima alhamdulillahi rabbil alamin julde ma selli saɗa juula sa waɗi gabda fawi juuɗe becce julde ma selli sa sellini julde ma selli sa waɗi allahumma anta salamu da waɗi ko uddirte tan bisimillahi rahmani rahim holko uddite duwogol waɗi holko duwoɗa waɗi koko duwa ha gasi wajiba jaɓe sappo e goho jawaratul kamali wirdete noon Cheikh Tidiane wirdi hen ma on duuɓi ɗiɗi sahabaɓe almuɓe makko mbimo Cheikh Tidiane emin ñaaguima tawde jawaratul kamali sono wirdi e nelaɗo ina tawe emin ñaaguima duwaw momin duwoto tawa kadi omo tawa tawde jawaratul kamali gasi tan o yaata emin duwo emin ñaaguma duwaw duwde tawa mo tawa beele mi ɓeydo jaɓe Cheikh Tidiane wi mi jeeya e lawol hay dara ko nelaɗo jeeyi ɓeydata ustata ko Allah rewna e ɗemngal makko totta mi wona min jeeyi mi wona e lawle to nam kadam nelaɗo yaɓere woote jawharatul kamali nde yo ɓeyde hen so sappo e goho timmi wirdu ndu timmi yaɓere woote nde yimɓe ɓamta juuɗe nganndi o hen haajuji men kone duwaw o fi hayati saykuna kad zadu wahidatum fa zayduna saddadu mbino noon o jeeya ko singit calhinno bugee toon muso mbiɗo jeeya ko maro min jiiɗani e gara ko defte maɓɓe tan min mi jo ko ɗum caggal muɗum bisimillah waɓe no alhaji malik en e woɗɓe gadda goɗɗum so tawi en gayni en mbaɗi jaɓere gayni sati amasino ko ɓuran inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ko ɓuran ko Allah haali wona Cheikh Tidiane jeeyi wona goɗɗo jeeyi ko Allah haali o wino wattan wirdu o ya jawdi sey an min al qouran a jangi inna allaha wa malaikatu ko ɓuran a jangi subhana rabbika rabbil ko ɓuran jooɗa ɗo ni ñañanda ko ni haala jimmi ɗum jeeyaka hen ni jeeyanoka hen ni jeeyaka hen hay jeeɗe hen jeeyaka hen duwa o jeeyaka hen ni sakana foɗude sakana dugde jeeyanoka hen jeeyaka e wirde wirdu tawde en mbi inna allaha wa malaikatu en mbi subhana rabbika wirdu kadi belaɗo boyo ummoya lawɗo belaɗo haalde yo haal belaɗo ñamde walla yalde yo holko adi ɗo ni wadde nda ko ni ene ñañanda ko ni haala ga ina ɗuma ga ina ŋaaño gana fooɗa waare no fooɗa leeɓon holla yimɓe wonko wawi ɗum wo ɗum ko nafata onon tampina diine tan oɗon gadda ɗum ko jeeyaka hen sa yeehi mbiya jomum waɗi ni koko jeeyaka hen ala ko haali dugdude walla habde nde kaaki jannani kono ɓe dugde kaaki jannani eɓe kaɓa kaaki jannani ɓe jeeya ɓe jeyta yoɓe ka ɗum jomum hani ɗo sa wi subhani rabbi ko wirdu gasi sa wi inna allaha wa malaikatu o wirdu gasi duwawu caggal o saɗa weɗa mbaɗa sa weɗaka mbasa wadde jeeyaka hen wirdu ndu haali koye inna allaha wa malaikatu wirdu ndu haali koye subhana rabbika te wirdu o fof gaynuɗumaji rabbil alamin walla inna allaha wa malaikatu a haali a gayni a wattinɗonima hunde e qur'ana gasi wirdu ndu gasi sa jolama ñama sa jolama jara sa jolama kaala sa jolama jaaha wirdu ndu gasi jooɗa ɗo ni ne waɗa jimɗi ne waɗa ɗum ko lelsinde dawoɓe tan ko hay hunde ko hay hunde ko hay hunde jeeyaka hen jeeyaka hen jeeyaka hen ko tampini e yimɓe sakko onoɗo jawɗon kaɓay jamaji oɗon dugda min komi nayi min komi elman woni holi nayi ko woni nayi woni elman elman kay ko ɓuuran elman ko ɓuuran nayi ko sunna nelaɗal woni elman woni woni nayi gara jamaji oɗon gaddani yimɓe ko jeeyaka hen ɓeene mbaɗa gam ɓe mbatta gona jugdude on ko dugi ɗum dugde eɓe juulata ɓe ɓeene mbiya bisimillah rahmani rahim ɓeene mbaɗa alhamdulillah gona dug fof ndugo ɗo dugde eɓe juulata nani no neɗɗo yiɗi fof yo wat yo juul tan kono on jiiɓe juulatan dugde mumen
kala tan nder jama yon tambini yimɓe ngara o ko Eliman gadde Nayib gadde Bilal o ɗon Bilal goto won noon wonde nelaɗo maayi penali mi heɓiɗe haram gadde duwolde Bilal gadde nogas Bilal gadde penali ɓiɗde haram cacagal kamgal Bilal ko goto won noon maayi holko addi o Bilal ko penali ɓiɗde haram ko cacagal jamaji fof ina juula e jamaji kañum en ndendi jama ko suudu Allah wona suudu babɓe may goto wiyete ko suudu Allah ko yimɓe jeeyi holko addi ɗo Nayibu to iwi to holko addi ga e Bilal holko addi ga bilti Bilal ko addi ɗum ko addi hon Bilal ko maccuɗo goto jaɓɗo Allah gondunoɗo e nelaɗo Allah sallah sallam ma yeeyi sa yiiɗi noon sa jibini ɓiye wi ɗum Bilal inniraɓe gadi ko saaba wonno inniraɓe mbiya Bilal so welima mbiya Bilal sowona welima mbiya Mouhammad ɗiɗo fof ko maccuɓe Allah ko julɓe gasi ɗum ala ko woni hen kono min woni Bilal gadde ɗum am Bilal ko ɗum woni ko penade jokkaɗe e diine ko ɗum waɗi diine tooñede ko ngal cacagal ɓa diine tooñede ngara dewgal jomumen kaldi nandiri ha gayni mbaɗi tenge ko weeli ɗumen ha gayni jooɗo yeeso ma heddi ko duwawno duwe mbiya gadde duwodi ko ndi duwodi ɗon holni duwodi hol sababu holto jangga holto duwodi ɗon o nudima khutbatun fi khidbatin ko ƴiyal khalil ko onon jangguinimi onon toɗo bisimillahi rahmani rahim hokkam deb alhamdulillahi rabbil alamin mi hokkima deb seli waliyaɓe ɗiɗo ɓe kawri goho ko joom 21 nayeɓal tanka kanke walla manane coggu butari kalis daneɗo ko dakkodira ko waɗama ɗiɗi labdawol ngol tati debbol gorko o gandama nayyi selli gasi seedeji ne mbaɗete koto nadif gasi ɗum ko ni foti ko ni jogni foti goɗɗum ɓeydaten holto nduwodi janggaɗo holto nduwodi toon gadde nduwodi ko ndi nduwodi toon bisimillah rahmani rahim hokkam debbo alhamdulillah rabbil alamin hokkima debbo holko woni nudima khutbatun fi khidbatin gasi ko mandu ina yiiɗa bisimillah rahmani rahim hokkam debbo ina yiiɗa bisimillah rahmani rahim hokkima toon mbaɗani hen hunde waɗi hokkam mi hokkima yoni ko ɗuma kono yiiɗa murnade ɗo ni ne ñeña gayi ne ɗuma fof ɗum in namno kalisaji hoɗum fawi oɗon gadda diine sabu jagaɗi penali me ha yimɓe tampatuta beddo diine o ladde taw kono goni sababuji ñapponi yimɓe hannata wade rondan beddo taw kono ndeɓi yassiru wala tu assiru bassiru wala tu naffiru newne woto cattine mettine yimɓe woto kulɓine ɗumen alal fawɗum ɗum onon toon jeeyi mbaɗon ko weeli on ndeson rewɓe welɓe on mbaɗon fere sidiruji mbaɗon étage uji mbaɗon rewɓe ha heewa mbaɗon ɓiɓɓe ha heewa yon dañ almuɓe yon taare yon daw otoji yon mbaɗ kalisaji banque mbaɗon ko weeli on toon ngari on mbaɗon ka yimɓe sa wi naggama ya janggol sa wi naggama ya janggol te onoɗon mbaɗa ko weeli on ñande fof cacagal ko woni on gadda diine ko jagan mbaɗire ɗum ladde so tawi ka juulɗa wi la ilaha illallah a gayni juul wattuji ma joyi wirdu tijjani saɗa weela mbaɗa wona obligatoire ko yonnude galle ma sa wi la ilaha illallah muhammadu rasulullah a juuri wattuji joyi galle ma aljanna paris waɗa ɗum ndiyam waɗa kuura waɗa leece waɗa rewɓe waɗa ɓiɓɓe waɗa boyuji liggotoɓe saɗa weela liggude hen suweere walla potale mbirda wirde tijjani walla dadir walla goɗɗum ɓeydade yonnude ɓeydade jokkude endam gasi hay hunde goɗɗum ala hen ɗum se tijjani muuyi ɗum goɗɗo muuyi wona obligatoire c' est pas obligatoire obligatoire ko la ilaha illallah obligatoire ko julde wattude joyi gonnen koye jawe se tijjani ɗo gaddotoɗen gasi e wirdu won kono sa wona tijjani a wona julde ko fenade holto fawi sa wona dadir a wona julde sa wona murid wona hol sago kono ɓe gonani julɗe ɓe goɗon ɗum woni julɗo ka adi mbeɗon ko gone julɓe taw gande holi Allah gande holi nelaɗo Allah mo Allah nele windere o ko ɗum farli yimɓe farluma ko andu Allah sa andi Allah rew Allah ganda holi nelaɗo Allah ñemtina ɗum ko Allah wi ɗum noon lakum iswatun hasanatun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo addira ko ñemtinede nelaɗo rewetake Allah rewata nelaɗo ñemtini sabu kanko adi rewde Allah holli en no ndewirten Allah ñemtinan Cheikh Tidiane yiɗati wonande natɗe hen e lawol makko jiɗam nafa ɗumen aduna men e lakaru men gasi ɗum ko ni foti waɗi aɓene so kalan ɗum cemti seernaɓe so kalan ɗum cemti peni c' est pas vrai kala hen mbiɗi yomi rewe feni kala hen mbiɗi yo ɓiyam rewe feni colonisation ngal yo yimɓe tampi ɗum han kadi gasi yo gas an ya rewe ya remani guesa ya howane galle ya hokke kalis ya sodani pucci ya sodani otoji gara e mayde kadi goɗa e hollude yimɓe ɓiye
ɗo ɗo goppiri ɗo ɗon fuɗɗori o daɗimi on ɓuuri o nangam beele sa maayi kadi ɓiye daro wona colonisation continue ha wonde jusqu'où ɗine ganda beelaɗo janggude fof janggu mum welaka yo ya lawol ma yindiri Allah ma andu ko Allah woni Allah beelaɗo janggude fof janggu jangguinire ɗum saabu Allah kon jangguinanoɓe kono mon fof heeɓi lobgel ne jooɗi ga ene fena ga ina ñuugo ga ina ɗuminina ga emin jogui sirruji emin jogui inde Allah wona Allah wiyete so wona Allah wiyete ko Allah sa noddi ɗum sono wela noon tama so welaka jooɗo ko woni hen won ɓawɗo haaji junggo Allah no funtu ɗum oɗe penale mum Allah no waɗi so waɗi ka ko ɗum woni Allah wiyete ko Allah sa noddiri Allah ina nana so welama jaabuma hunde fof gata hen so welaka jooɗo hay goto fotata ɗum hay goto wawanta ɗum ko ɗum woni so yimɓe fof jiyaɓe Allah hay goto e windere nde wawa askinde hoɗum ha haala ko jiidi Allah penali kata majji windere nde fof ha laaɓi ko maccuɓe Allah mbiyete nelaɗo ɓuuri forde martaba Allah noddi ɗum ko maccuɓe yani abdani za sali wona ko nelaɗo haalde innahu lama qama abdoullahi wona ko nelaɗo haalde subhanallahi asra bi abdi wona ko nelaɗo haalde Allah wima ko maccuɗo gati holgol ko ɗum ko woni hen ɓuuri nde Allah woni kono kulol Allah woni koye ɓernde hay goto wona neɓan won tonko Allah wona mawnude kaala wona yaaji alluwal wona juude waari wona moƴƴude deftere wona moƴƴude asko wona tan kaari wona yawde almumɓe ko penale ɗum koko homtade diine c'est pas vrai diine ko la ilaha illallah mouhamadou rasulullah mbaɗa waktuji ma joyyi saɗa wawi kooda lewru korka saɗa wawi dokka asakal saɗa jogui saɗa wawi jaaha makka ko ɗum woni diine ko wona ɗum ko wona diine wona gonga waliyaɓe Allah joom laabi en ɓe mbaɗiri ko ha julɓe ɓe ɗo nanggudirde ha julɓe ɗo wonde sehilaɓe mbaɗirani hay men gañondeta de Cheikh Tidiane wiyani kala gona Tidiane yanke ha jumde Cheikh wiyatno Cheikh wi ko kala julɗo ya muyan ɗum moƴƴere kala julɗo ya muyan ɗum moƴƴere ina wawi nawrama ne wawi nawra ɗum woni Cheikh wi de Cheikh wi ko almuɓe mum yo juul waktu joyyi wi ko yo ñiiɓe laaɓal wi ko yo juuɗe dental wi ko ya ɗofto nene ma e bamma wi ko ya moƴƴini enɗam gonɗo e sarma wi ko ya janggu diine wi ko ya andu Allah wi ko ya ñamtinela ko ni Cheikh Tidiane wi de Cheikh wiyani yoreɓe o wiyani yoreɓe o wi ko Allah goto yore ko ni o wi de sa ari aɗa nanga wirdu premier sardiji caggal juul waktu joyyi o wiyatma ko moƴƴinene ma e bamma ko noon Cheikh Tidiane wiyatma so tawi yumma e bamma nguuri ya namno ɗumen so jamiranima o wiyata kona jaggu lawol mum debbo o wiyat ɗum ko ya namno gorko ma so jamirani wona kono ngala aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduji worɓe mumen mbiyani noon wonde mumen woɗɓe mbiyani noon aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduji aɗa yaada mumen aɗa wiya yo mbaɗ ziyara aɗa wiya yo mbaɗ naggam aɗa wiya yo mbaɗ naggam hoto fawɗa ɗum holto ɗum jangga penale mehe tan penale mehe diine ina bonni e dow meɗe diine ko la ilaha illallah mouhamadou rasulullah diine ko julde waktu joyyi diine ko jangguinde ɓiyum qur'ana neha ɓiyum hokka ɗum meccal wasa yoytade wasa fawade wasa jasde ko ɗum woni diine yiiɗa hay goto jas yiiɗa hay goto yelo yiiɗa hay goto fawo dow yimɓe diine wi ko woni fof liggo yo tam oman kana alatan ala nnasi yusdara yu addu ala nisa'i wa min sintu sibyati ƴeweduɗo kala gonɗo joytiɗo no fawe dow yimɓe limtiteɗa koye rewɓe walla cukalon ɗum ɓuuri jang gorko limtitede rewɓe sukaɓe Cheikh Tidiane wi kun sagaran la taklubu wata won liwre raddoyore ne adda woto won moltel nder jama ina raddani hen addani hen toɗɗo la Cheikh Tidiane wiyat noon de o wiyat noon nelaɗo wiyat noon o wiyat noon nelaɗo wiyat noon yimɓe ɓe moƴƴodiri e yimɓe ɓe onon fof jiide yumma e baaba ko ɗum woni ko nafata ay ɓurana wi ko bande ne wawma nawde sehil ma ne wawma nawde jiɗo ma ne wawma nawde mo jiɗɗa as kono wawma nawde ɗum nde woni lawol ko Allah wi en ko nelaɗo wi en ko ɓurana wi en ko ɗum woni ko nafata nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam habri gorko biyeteɗo mana ha joni ibnu oumar o wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi gorko moƴƴo ina nawa temedere e leñol mum aljanna o wiyani gorko Tidiane yanki o wiyani gorko Mouride o wiyani gorko Kadiri o wiyani gorko Layen la o wiyani gorko Eliman o wiyani naibu Eliman la nelaɗo wi gorko moƴƴo won ganduɗo ɗo woni andi moƴƴo ko Allah mbaɗowo ko moƴƴi noon yimɓe mbiya ɗum ko moƴƴi o wi ko gorko moƴƴo ina nawa temedere mana ha joni e leñol mum ngol aljanna e yimɓe he aljanna ɓe mbi nelaɗo sallah alih sallam gorko moƴƴo tan a wiyani ko waliyu a wiyani ko ceerno a wiyani ko éliman o wi omo nawa e koreji makko omo nawa e hoddiɓe makko ɓe mbi nelaɗo ka nelaɗo de
Allah nelma kono haala min ɗo pawɗa ɗum o jangi mana ha joni aya qur'an kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o lawla difaullahi nnas ba'duhum bi ba'd wona ɗum ko aya qur'an sinno wonano Allah duñiri won yimɓe e yimɓe la halakat maɗa kalko toon gasi ɗum ko aya qur'an ɗum ko ɗum ko ɗum nelaɗo fawi haalan yimɓe ko dalil kono min kon mbi kaari en jawtan ɗon ha joni par que nelaɗo yaara duuɓi ujunere temedere duuɓi jeeɗiɗi ka fergo Isa manani yaara manani ujunere duuɓi temedde jeenayyi capanɗe jetti e jeeɗiɗi baba adama gila nden ha joni ko Allah andi duuɓi ɗiɗi foti ha joni en jawtan ɗon min kon mbi kaari walla min kon tanum kaari ko wondi woni tanum kaari on gondetaki tanum bindi on gondetaki tanum gandal on gondetaki tanum neɗɗam on gondetaki tanum juulɗo pewɗo ñemti noon e cenki gasngo laama ɗon duuɓi sappo e joyi premier député Sénégal na waɗa ko weeli ɗum duuɓi nogas président la république capantati e joyi ndungu Senghor ko tanuma ɗo e Senghor yeeyi ɗo wonno tan kaare kaare ni tanuma ɗo wawa kanko wona tanuma e ko hay hunde ɓamma ko laman woni jagraf mbiyeten jagraf so guese ndema ka daɗen ndinnaso ko ɗum nafat somin mbeɗaka moni fof jaggi guesa mum holko ndendinta holko mbatta jagraf kay koma daña ko ndendinta o minen fof min mofti guese amen aɗa woni jagraf ɗum Senghor liggotono ɗum bamma ko liggotono laman jagraf alay say Nouro haali winde Sénégal heɓata indépendant min adi tindi o wi min général de Gaulle adi haalande o wi Sénégal heɓi indépendant tanjaɓe Alaji Malik nani tanjaɓe Saykou Oumar nani tanjaɓe Sirim Bamba nani tanjaɓe Dammel Kadior nani tanjaɓe manam Bourba Jolof nani tanjaɓe Alma Mewi Fouta nani ɓe ko Allah woppi ɗumen totti Senghor wona tanuma e goto ko waway ɗum tawi ko neɗɗo wino maɗa wonde Senghor oye bon wondani Senghor mo ɗum koye Allah so wondanima kono mbaɗa mi tawde wawmo ɗo yittude oy ko Allah wela waɗimo ɗo yiiɗo tanjaɓe heddiɓe woppi waɗimo ɗo so Allah waɗi hunde a heddotako hen pofta Allah wiya ko Samba mi yaddem a tampino hoore ma tan domen jinguino mbarma e bambuno wadde ko hay hunde ala ko nafata jange ndende golle ɗum nafata en ko heddi ko hay hunde min komi tanum kaari wano kaari ni min komi ɓi kaari yota am nande makko aɗa waɗi ko waɗatno c'est tout a ƴewata deftere Sékou Oumarul Fouti ko janggunoɗen mana ha joni e defte ceerno ma ko ceerno ma ɓi ceerno ma ko ceerno ma debbo ceerno ma ko ceerno ma hay rawade ceerno ma ko ceerno ma ɗum ɗon janggunoɗen ɓe goppiri noon eɗen ma e tan eɗen jaa Sékou Oumar namna o e condition so ɓi ceerno ma ina wayno ceerno ma ina ronti ɗum gueɗeji foof hissanmo ma nan ndere bowal ina nande mum diine ina nande mum gandal ina nande mum yankinade ina nande mum labdereede nande mum karestiragal nden kala ko waɗɗanimo bamum e dow ma ina waɗɗi ɗum mbaɗana ɗum so wona ɗum waɗaki jogimi ko deftere muɗani Sékou Oumar min fay koye hadis ne laɗala fay koye ƴiye ɓurani ko ɗum woni ɗi ceerno ma hay rawani ceerno makko ceerno rawani yo fa laata walla fa laata rawani kay yo won rawani yo fan dawaɗ wondima rawan man rahim tilka rusulu ɓen nelaɓe mana haalaɓe fadalana min ɓurni baɗum yoga e mabɓe ala baɗine yoga mana nelaɓe ɓe ina ɓurdiri min hum woni mabɓe man kallamallahu haalduɗo e Allah on woni Moussa o haalde Allah o wadde Allah batuji temedde jeegom batu foof Allah haalanimo hen temedde jeegom konngol fof ina waɗi gande tati zahire baɗine baɗinul baɗino sariyaji makko o rafa amana o ɓamti baɗum yoga e mabɓe darajatin daraja kono Mouhamadou Rasulullah kañum nawa ha wirti ende sidratul muntaha ko Allah wi noon il yasta sidrata ma yasta ma dagal basar wa ma taga so no yahan toon wiyata ko yi walla o ƴeewi alhaji Malik wi qaalu gayra hadalin o yi Allah ɗum de wona gajaɓe Allah wi ko asra bi abdihi fine paame onon yeddoɓe Allah on ɓurani Allah nande arab sinno ko koyɗon Allah wiyata koɓe ruuhi mi nawimo e pittanu makko pittanu no yaɗa wela fof hoyɗa ina dañi million sa hoyɗi aɗa dañi million woto binde woto feetu bidde hayso pingol ari woto feetu bidde sa fetti tan e séri hen a wasi kalif ɗum fof ɓuuri hamnade sinno ko koyɗol Allah wiyaɓe ruuhi pittanu makko oyi koɓe abdihi abdu wawa wonde so wona ɓande pittanu ndenga on nanani arab kalɗo arab kay so haalani on nani Allah kam nanani arab Allah wi koɓe abdihi yiya ɗum kono jeddirton ɗum
وآتينا من لدن عيسى ابن مريم مانا في مريم البينات وجاج بيني وأيدناه مانا من كمنريب بروح القدس كتان مانا شديد يعني جبريل ولو شاء الله سنو توين مانا هاجنال ما تتلا مانا ورون دسا والله حبتا الذين من بعد والكافرون مانا هاجوني هفرد مظالمون مانا كمنوني توانب الله لا إله لا إله هو woni ayatal kursi mana ha joni kanko ni mana mawdo dendangal ayaji qur'ana ujunna jeegoma temedi jeegoma caban jeegoma jeegom kanko ni mana ha joni mawdo woni foni jogi jongo qur'ana ko bagara ayaji fo buri teddude ko ayatal kursi ko woni mana ha joni ko nder bagara kala mana ha joni mo jangi ayatal kursi akoni jamma e nyaloma leeruji no gas mana ha joni ina hen mana Allah yafuma bakatu leeruji no gas nay ina hen Allah yafuma bakatuji no gas nay ha joni mana ji bannoda mana ala ko haali noon mana ha joni mbadda hen duwa mo wino Moussa ha joni o mana yo janggo o wi sa jangi ayatal kursi subaka suuduma ma won balɗe capanɗe nayyi bilejo naata mana ha joni suudu ndu mana bonnowo naata suudu ndu ko wayno mbiyeten mana sukuña naata suudu ndu sukuña beele ina woodi walla woodani namna ina hen won defte mbi ina woodi mulɗagan won defte mbi woodani mulɗagan mi namnima ceerno Hamidou Sy to Fanayi ceerno wi namnima ceerno Hamme Baba beele sukuñago ina woodi ceerno Hamme Baba wimo aha Baba wonko woni hen de enen mbiyeten ko sukuña safal ɓe mbiyata ko selle wolo wiyata ko dumma tuuba wiyata ko sorcier ɗemɗe fof mbawa andinde hunde ko waɗani ina woodi kono noon deɗelne hen sonno ɓe mbatta kono boyinaji mbatta ni ɓe ndoɗoɓe liɓay leydi ɓe conga ma en ganda ko Samba e Demba kono noon tawde ɓe mbatta noon so ɓe jaa en tinata so ɓe gatta en tinata fellaɗi wiya kaari ɗum ko dañde bakkat kono ina woodi caggal mum mana jiimi e deftere ina wiye kasful hijab barrana an asilatul jan mana ha joni namne jinneji koni temedere e nogas mana jusum jiimi mana ha joni deftere nde timmi en janggumi eggumi ɗum mana en ceerno goto ina jooɗi omo wondi mana ha joni e sehilaɓe ha juuti rawandu ari yina rewa e palantere en naata ɓe paali rawandu ɓe ndiwi ndu acci kadi ɓe ndiwi ha timmilaɓe jeeɗiɗi ceerno wi goppo e rawanduji ari naati ari ha jooɗe yes ceerno rawandu wi ceerno mbiɗo namnoma cukuñagu mbeɗe ne woodi walla waɗani ceerno o wi woto kuule wona rawandu haalata o ko jinne o wi def kaari musidɗo goto ummi ɗon e jonde he mi ceerno haade ma jaabade mi haalanma ko rawandu namni ko min komi sukuña mi holli ɗum sehilam nani minen jibidina pijji mawniɗi min ummima Fas tomin janggoyno emin fewi wuɗon wiye Arais min gaare en nambu ko dene woni hen dene ngaali min ƴeewi dende mawde nde min jiɗi min taƴi min dolki dende nde ha fewi min pusi mana dende nde min tawani hen kaddi min tawani hen ndiyam min tawani hen poɗɗere hen goto wi musidɗo mumo a meeɗi yiide dende nde ala kaddi ala ndiyam ala poɗɗe oy mi meeɗani yiide kende taƴeten nde ina hen wonno eɗen dolka ina dilla eɗen nan o wi ko wiide sukuña ko gijam o yeewi o min komi ɗum ko min ñaami dende nde nde mbimi wooro ɗum woni denal nde nden ñaami kala gonɗo e mayta o waɗi feɗen ɗo looti ko tuuti kaddi e poɗɗe e ndiyam ɗam ko tuuti ɗum ha laaɗi dende nde hay hunde ɓe tawani hen ko ni min mbaɗirta e bani adama ko yaroɓe ɗiyam yeddani ɗum nelaɗo salah sallam nelaɗo noon wi ko hunuko e yitere nelaɗo wi ko hunuko e yitere ƴeewe mo waɗɗa e l'imam Malik mon tawe mo waɗɗa e l'imam Malik to wattande jiyaɗo Allah goto e sahabaɓe ina ɓoori ina ndaara lotade on ɓoori hawlaɓe a waydiri tuuɗi omo yooɗi ɓanndu ndu no yooɗi tagore jiyaɗo Allah ƴeewi wooro onon jindu ɓanndu no ɗelketele daroga tan o fukke leydi kanko mo wi noon tan fukke leydi ɓe ƴettimo ɗon ɗo min gaddi nelaɗo no wuuri koye sahabaɓe jeeya nelaɗo wi ko ɗum woni mbi kaari tan de so wona wi wooro tan o futti min ganda hulwande tan nelaɗo yo on nodda nelaɗo wi yo addu ndiyam o addi yo salligui o salligui yo sulmoye ndiyam he yo wufɗo hen o wukkite ndiyam he waɗi foof o he yarnam moma tan ummi ɗum noon nelaɗo wi ko hunuko e yitere so on kuli hunuko e yitere mo kulɗon o yo wufɗo walla salligo ndiyam ɗam jomum yarne hen walla ɓufti hen ɗum o nani on waɗɗa Imam Malik ko nelaɗo Allah haali ko hunuko e yitere
onon jangguɓe arisal ɓe goɗo gandi nani hen nani arisal ko damano wonno ina waɗata nani arisal ƴeewe mo on tawto eyyi ndeke noon ina woodi andude noon ko kaari woni ɗum ne watti toñange ɗum ne watti toñange ayatal kursi mana Allah tabaraka wa taala sibi hoore mum e ayo soko tawi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o juulde yimɓe o gayni o yettidi o yimi haalana on hunde onon fof keɗoɗe yimɓe keɗi o yi kala julɗo salmini janggi ayatal kursi ina heeɗi moye nadde galle makko aljanna guite makko nattude yiide galle makko aduna o on nani ɓe mbi a min nani o yi ƴette mi hokki on jiɗɗo fof ƴettu yeehi ha janggo ɓe juuli ɓe calmini o yettide yimɓe o wi Allah hokki kam mana leydi ina woodi nangue men ngeno fuɗa hen no tello ha timma duuɓi 40 wawa yettade ɗoni haade kay lendi woni hen ko malaikaji tagore ɓe ganda iblis o ganda baba adam min tan Allah ɓe gandi koɓe rewoɓe Allah tan ɓe meeɗa wobde hay goto nangue men ngeno ya en duuɓi 40 yettaki ɗo haade so tawi a juuli a gayni a janggi ayatal kursi Allah no tottuma baraji maɓɓe koɓe liggi fo lawol goto oɗon jiɗi ɓe mbiye o ƴette mi hokki o jooɗi ha janggo oy won ko ɓuuri ɗum fof ɓe mbi wol ɗum oyrande so tawɓe ka raade jiiya joom suudu ma walla ɓiye ina woppi comci walla no waɗi ko boni cuura ɗum oy ɗum ɓuuri ɗum fof oy goto leñiɗam e garɗo e lelade jooɗe dow lees omo janggi ayatal kursi Allah yaadmamo bakatuji makko hay sono foti kono hayre ko haɗi annduɓe haalde ɗum yimɓe nana naftore a jeeya bama a jeeya woni koye deftere waɗi kono haalande yimɓe naftore kono Bilal en nayiɓe gay ko Bilal en gay ko nayibo en min duwoto en ɗon joni Bilal yo jul nayibo yo jul sa woni éliman jul ɗum woni mana ha joni ayatal kursi mana ha joni Allah tabaraka wa taala kañum sifi hen mana hoore mum Allah walla la ilaha deweteɗo ala illa wasana kanko alhayyu duumiɗo e gurdam mana mo mayata alqayyumu mana ceniɗo ga mana ɓawɗingol hay goto fewjantama kanko tan fewjata la takudu jagatamo sina tun mana gonɗi Allah gogata wala nomum mana o ɗanotako lahu wonande Allah gogata ɗanotako Moussa winomo hol sababu tawde mbiɗa tagui Adama hono tagore ma hani Adama nani Adama no goganoɗano Moussa yaadino e Allah hano ndenɗiraɗum ko wela ko namno Allah kam wimo noon hande o namni yiide Allah ko ñande hen tan fitinare nden tan fitinari Samba walla Demba ne jooɗade ɗo wiya mi yii Allah walla gaare mi holla on Allah ala ko yi mbiɗa holla on no Allah rewrete eyyi min jaaɓi kono gaare mi holla on Allah moftu Allah ma min jiiɗa yiide koye moftu haɗi wiyade tan ari hadisul qudsi naatɓe aljanna ina ɓurodire toon martaba Allah ne holla ɓe hoore mum nelaɗo wi emin mbawa hattande ya an Allah emin mbawa hattande yiidem o wi beele no lorra goto moon ƴewde lewru jamma lewlaɗo sappo e tati nelaɗo wi lorra sa woyi noon kollirtumon hoorema mbawa mi yiide donc on sembe mum mi tello e on martaba ko Allah wi e hadisul qudsi ay kono ɗo e aduna hen gaare mi holla on Allah moftu Allah ma min jiiɗa tawɗo ko Allah bonno gari saabu tawɗo ko Allah maayo walla ɗanoto walla ñamowon yara wona gonga cemti aɗa mi holluma ndewɗo Allah jaɓ wonde joomum kono mi holle Allah wiɗum yo moftu Allah mum na gonga o yebdu daña baraji Moussa wi Allah mana haadi woni beele aɗa ɗano Allah tabaraka wa taala wi Moussa janggumami jaabi hande noon won taw ko pawanmami on ko cantanmami Allah waɗi mana ɗas mbiɗen bool tata waɗi hen ndiyam ha heewi totti Moussa wi moftanami en tan kooli hande yeeso leydi rondi bool kew ndiyam Moussa juulata Moussa sujjata Moussa janggata tawret Moussa subhinta sa salmini Moussa wima ala oji Allah ne resnimi nane hoore men bool kewɗo ndiyam sa billita ɗum waɗa to desnal Allah wona noon watte Moussa wondi hen balɗe jetati o ɗanaki o ñamani o yarani o joɗaki o gogani balɗe jetati bisimillahi bawɗo yimɓe fof o tebbisimo ɗoygol wawi fof ɗoygol tebbisi Moussa doole capanɗe joyi anen boolu mi dow kañum e Moussa fof telli bool arin hippi ceerno Souleymani Baal o wi ndiyam so rufi sa wi aɗa ɓoftata ko ɓatta kono a dañata ndiyam
Allah tottuma baraji maɓe komi liggi fo lawol goɗi oɗon jiɗi mi mbiye e wul ƴettemi hokki on o jooɗi ha janggo won won ko ɓuri ɗum